Rewindu tobe bowal ganni rendo pinale nesu joljole dawrugol badde do e der leydi Senegal won ko poti janginde won ko poti tindinde famdat ben don gilay wado be ramli ha yurni tobe to bangi lasrari famdi koydu nobe ko do gorko jomirado subni Senegal yurni tobe to bangi politic ina gasa tawa joljole cakkitidi e rumo ngo ina mbay fegninande dum en miijademo hay so tawi koy do sikitaare kono fof no hollira ko Allah woni al joljole politique badde do ina kollire en ko jomiraade jey laamu ko kanyum tottata dum bo yidi ko kanyum loppitte e juude o don de yidi de wala fof ina welira fof joljole politique badde do e der leydi Senegal ina gandina en bibbe leydi Senegal ina poti hakindaati e yarude kala hunde hakilantagal ina poti janginde en kadi jomiraade badowo kala ko mo wada o wadi dum ko adindi yimbe be ina choyno ko o wala ko o heddo non dillinde sababu e yarude arsuko mum kono jomiraado ala tugnorgal ngal ina namnire dalilu holko sabi subi o woppi o joljole politique badde do e der leydi Senegal ina gandina en wonde enene koye men rendo ngo e besbu leydi Senegal eden poti e kala saha dartade e yurnitade jokkondiral men e leydi ndi kono kadi jokkondiral men e wadobe politique ina andina en kadi wonde don do neddo ummimo fodanade defol laamu yimbe fof ina poti horma dembo e don do fodani leful laamu sabo Allah ina wawi fawde dum e makko dum do holliri en kadi laamu sifete e tinde neddo wana bo neddo yidi o tottata ko mba Allah totti o so Allah totti kadi jomum jabat ina jaye imonagal inam ade non jabde ko Allah wadi Allah non wadi ko suko jarowe dubi chapande nayi jibinaado to wuro ne wiye jaga nyaaw woni koy falne mbure der diwan mo ties ko kanyum Allah rokki ardaade 18 million pitali pinoje leydi Senegal andube gande dorowe sernabe e waliyabe aldube bengalo burngu ngalu makko fof dey Allah wi total dum ko do suko jibinaado to jaga nyaaw wadi jangde mum ha to lycée dembo jop mo bu yalti ton e hitande 2000 yehitu universite chekhanta job ina wada ko wite sharia wala bien droit hande ummi ton e 2004 wadoy kawgel ngam yade ecole bité do ena woni ecole nationale d'administration nde Allah ittimo ton na yumbo direction impôt et domaine o hawrite ton e ben don be denerol ngurnam makko jukuri filnderde ngurnam men ma mbiyani o do mbo fodondiranno laamu burno do yakorede goddo namudu ba o wonno koy njimaade mum e on do nokku hande wonti les njimaade makko e wodo Senegal o do mbo Allah fawi laame jungu mum juude mum jabde Allah ko jabde o do Allah wadi ina gasani tawa ko jerabi mo yimbe be njogi wallo yow mu yimbe be jogino e makko sabi mata o ha Allah wi o do mo jawdonte ko o powat memon sabu en yi nate jal kitoje en ji ala ayawuji din jodani jaltinade makko en ji ni hay ayawu makko ina yaltine yimbe ne jala ina cirkita ina mbiya mata o kay wona o Allah wi aha kay ko o ina gasa taw ko on don jarabi Allah fawri dum non ko o mo pamdin don ko do pawat me dom te ina labi en wonde e adunu sifrini Allah kala mo totti rendo yo arda dum tawat ko on hande ardaade ngon don ren ma biya o fondata e kala rendo ko gardo todo dum won non ko way feñde ko yimbe bawi nyaawti kono won ko somi der ko jomiraado tan way dum andute
odo suka jaroowe duubi capanɗe nayi e nayi ko kañum Allah rokkille fol yo arde laamu leydi Sénégal. Hade nden pelbodiri kewɗe mbaɗi koddirooji ɗi Allah waɗata ɗi rewnu ɗum fof e ɗo selnoyi ɗum fof ina gasa taw ko majjinde yimɓe ɓe ɗum ɗon ko yinno waɗde, ina gasa kadi ko taw ko yidde suurde ɗum ɗon ko yinno waɗde e waɗde mum sutura on ɗon sutura mbo yitere ina gasa waawde fawaade e on ɗon mbo jogori waɗde. E kala ko waawi heen wonde jaɓde ko Allah waɗi ko jaɓde Allah. Kono gaaga ɗum eɗen poti yuurnitaade e janngitaade to baŋnge hello politic, wonde hol jotondiral renndo ngoo foti jogaade waɗooɓe politique. Ɓuri teeŋtude e ɓeen yaaruɓe politique hannde ina njaggiri ɗum meccal taw politique wonaa meccal ko huunde ko feere wuurdeteende ngam ƴeewde holno jeyretee e ndeer ɓamtaare walla e maagol renndo mum. Daraade hannde waɗi politique meccal haani e ndeer politique waɗi hellatooɓe woni coxeur en addinii renndo men jiiɓaade. Kono kadi fawde politique fof e dow intérêt keeriiɗo, maa woni intérêt hoore ma, maa woni intérêt leñol ma, maa woni intérêt diwan ma walla intérêt wuro ma, ɗum ɗo ina addana yimɓe fodde yuurnitaade mbele yimɓe ɓe ne nganndi holko woni politique. E kala ko waawi heen wonde jikkuuji ɗi waɗooɓe politique mbaɗata ɗe kadi ko jikkuuji poɗɗi yuurneteede, poɗɗi yuurneteede e dow daraade mone fof e feewdude hoore mum e bonnidde banndum, poɗɗi yuurneteede mone fof sikkude ko kañum tan moƴƴi. So wiyaama hol bonɗo mone fof joofoo banndu, so wiyaama holi moƴƴo mone fof ƴetta feɗeelu ndu artire mum. ɗiɗoo jikkuuji ɗi ngannduɗaa ɗi jotondiral hakkunde renndo ngoo e waɗooɓe politique ɓe, ɓe ngannduɗaa ɓe ngalaa e renndo ngoo sohla so wonaande cohlee mumen, ina poti addande renndo ngoo kadi e kala sahaa waawde dartaade e yuurnitaade, dartaade e salaade tan modde punndi otooji ɓeen ɗoon arooɓe men campagne, tawa so ina ndaara ko njiɗi koo e sahaa mo ɓe njaɓa feccude e men won geɗe taw janngo e jam so ɗum yawtii en ngontaaɓe yiitude. ɗum ɗo ko joli to baŋnge politique ko windande nde Allah waɗi jeese men eɗen ɓiɓɓe leydi Sénégal. Windande hollirore en wonaa ko cikkuɗen ko wonata, kono ko Allah waɗi ko ɗum wonata. Windande hollirore en wonaa ko njiɗɗen ko waɗata, kono noon koko Allah waɗi ko ɗum waɗata. ɗeɗo bindande fof noon so ndenti ina nganndina en kadi ina gasa e fannu sunngo oɗo garɗo, koɗo mo bismotoɗen e leydi Sénégal mo ñaagontoɗen Allah yo jogoro ɗum jam mbele ina waawa ardaade leydi ndi e dow jam e deeƴere, to baŋnge jaɓɓal makko, to baŋnge wiccu makko, to baŋnge ndaarki makko, to baŋnge ayaawo makko. Eɗen njanngo ɗo neɗɗo jam yama, jam yamaagal ngal peeñngal e makko yo taw ko ɗum laatii e ndeer makko taw kadi ina waawa waɗlidde leydi Sénégal. Heddotoo noon ko muusat ngal donngal ngal leydi Sénégal roondi oɗoo suko jaaroowe duuɓi capanɗe nayi e nayi. En mbaawa wiide omo hattani ngal, sabu fannuno yimɓe Sénégal mbaɗirta politique ni ina waɗi ko wiyetee ko la pression social, woni adiiɓe waɗdemo ɓe ko kañumen ngaɗoto tampindem e lorludem. Seede mum hade maa heɓde poolgu ko innude Allah e ñaagaade ɗum, kono ñande keɓɗaa poolgu fof koto ngoodi bawɗi e buubaaji wonde a heɓii poolgu. ɗiin bawɗi e buubaaji keɓgol poolgu ko kañum jibinta e ndeer neɗɗo murteende haa sikka ko kañum tiki woni ɗum, tawa noon ndew ndaartata nde wonaa oon jikkoo jikkino. Pression social addata haa renndo e taariindi waɗa en wiide a yiidey wota haange, hanki ko nii nguurdunoɗen, kono hannde so tawde sifireemo ni ko nii poɗɗen nguurdude. Pression social addata wonde moni fof darinooɗo ina dardee maa sikka maa taw koko ñamlumaa kaa poɗɗo ɗum yoɓde ɗum noon ko tottude ɗum posto walla tottude ɗum geɗal taw geɗal ngal ko Sénégal jeyi ɗum. Pression social ganndunoo en wonde so tawii ɗum ɗoon laatiima wadde yimɓe ɓee ndewiraani e maa anndude wonde ko aan woni baawɗo walla ko aan woni gardiiɗo, kono ɓe ndewirnoo e maa ko mbele janngo e jam labbo fof no heɓa tunde so tawii laamu ngu heɓaa. Pression social ko ngannduɗaa o renndo ina waasa waawde faamandemo aan gonnooɗo hanki e ndaartude laamu e hannde dañɗe laamu o on nattii wonde gooto. Aan hannde gonɗo laamu o ko ginol waɗaa e maa, wonaaɗo mbeleɗaa fof
njejoroda wonade beleda fof na yortoda na yortoda njejortoda koto kuli e sardiji aduna yankoji lelnude jabbal gardido no wirini ko non lel kono kadi pression sociale kollirowo wonde so nedda hadi mum lamade won ko sikkata ene wawi wadde so are laamu and ndeke wona ni ndeke ne cikkiran nomini ndeke wonani o andat den ko nyaire e der krus laamu aduna yankeo mu hay goto wawa wiide ko dum do tan badat mi ko ni tan badira o andat wonde leydi ndew ardindi ko leydi e der leydele jogiidi ciifande aduna yankoje podde hormede o andat wonde aduna o wonno mahrini hande wana neddo wiide min ko leydam ko ni siforto kono non ko kule lelnaade e der aduna o gandinde en wonde leydele fof jiddi wurdude e der ungal do jabbal aduna ko ni poti siforede nden non ma wor ko neddo hunino nde wadata nde campagne ne yilo yimbe ma wor ko neddo felno nde wadata nde campagne ne yilo yimbe taw hande wiye kanko de ko ni o wiyanno kono o wadani dum wadi non ko nde wiyanno nde ko wonno ko nde futi nde wadde ko woni ko o wawa dum wadde sabo natti wonde neddo goto inde nden heddi don basiru jomay jahar fay kono non ko beedi ko e inde nde woni horejo wala president wala ni mbiyen lamdo so en dutti me gede ganni men dum addata jomum natturi wonde biddo jaganya cagnyaaw na jota heddi kadi ko enen wadobe politik be ganduda be laamu iwi e juude men jogoden dimaago jogoden dimaago wawde daraade e mahtaade gonko men e jewdi mbele o do tottaada laamu o mo rewno dum laawol so mo rewni laawol jogoden nundal wawde wiide ha kay ko ni so rewnaani laawol jogoden wawde dartaade e wiide ala koy wonani sabu fa yide laamu ko jogaade opposition tiido mbele sikki joljole baddede won ko gandini en ganden non musat wonande ngudo laamu won ko joomu men kuni eden gande wawa wadde ganda non musat wonande wodo chuba sabu kanko chuba do won ko jofino mo sikki wayo wonde kono non tajata dum ko bibbi leydi ndi won ko wiyata yo wat so bibbi leydi ndi fof ndarda ko yo won wonata won ko wiyata hoto won so bibbi leydi be fof ndari mo yo won wasata wonde wadde kadi gedal ngal ko lamdo kono e fannu demokrasi no ettirden dum nen bibbi leydi senegal ndeke gedal ngal wona lamdo gedal ngal ko reddo wo ko dum saboto ni lamdi daro sifa ciifande mum kono non den ciifande donko laataade e der rendo woni non ngurden ko rendo wiite ngo liberalisme non ala waawnere ala isago ko ni jeyroton ko ni ciodirton ala ina wawi non wadde kuule masalaha nanodiraade musat e beedo ardiibe arbe be ganduda be ko sukaabe gaddi dumen sukaabe cikkoobe wonde so neddo laamima kala ko wadani tawat ko welaka alaami wawa wodi tan ko mi welaka e yiyande mabbe ido sikkeji e deedo jiyande o do pression sociale fof addanta laamu beydaadi kadi teddudi e wodo suko jaarowe duubi capande nayi nayi bowal ganni rendo finale neesu ina ñaagono bo Allah mojjere kanko e kala be wawi golladade nde Allah rokkotaɓe yakare nde esgu leydi Senegal fawi e mabɓe nde taw ɓe mbawa ɗum yettade eɗen mbawi wiide noon hen sahaji eɗen mbawi jagguir ɗum ko ɗamawe yakare woni eɓɓo ngo projet mabɓe leydi Senegal suɓoriɓe kono eɗen mbawi kadi ƴewirde ɗum yiyande wonde wona eɓɓo tan suɓiɓe kono noon suɓiɓe kadi ko eɓɓo wongo ancugu kala ko wonno ɗo gon eɓɓo ancugu ko wonno ɗo lajal mum famɗat ko ɓe mbawi muñande ɓeeɗo arɓe ɗo saabu eɗen gandi dew suɓa ha weeti en jiyani nangue fuɗirannogue funnangue nge ene watti fuɗirde hirnangue en jiyani nangue mutirannogue hirnangue ene watti mudirde funnangue en duwifa noonu ɗo ko kañum wifata asman jimɗo e men ko kañum jiime men leydi ndi ko hen jaɓɓoten wadde noon yo en paam so waylo ne waɗa wonata tan felmande aduna yankore Allah yedini en lamdo jom arsuko mbo Allah itti laamu e juuɗe mum caggal juuɓe sappo e ɗiɗi nde ardi leydi Senegal lamdo jom arsuko kono kadi pewnduɗo gueɗe kewɗe to banggue ya garta guila e laabi kaɓɓirɗe kutorɗe kono kadi mahɗo ayawo leydi Senegal e caggal leydi rokki ɗum won jimme
kono kadi Allah rokki en hande lamdo gardo hendo ummo wifi ndiyam ummi asman sa me leydi yo won ural leydi Senegal.